ndeysan ketɗen Boubou Daly e leppi belɗi ɗo heewi wadde wona rendo fulɓe tawi kasi pullo hiɗimane hetto ɗum noon guelgal gamaji sare rokki moon goɗo lefol wayno moon montage gam pulago kala hetto moni kala yiito hoore mum mbiyen félicitation Sénégal e coupe du Afrique ƴettaɗo o hanki hande arrivé ɗo e Dakar yen jogoro jaam. bandiraɓe ko jam tan alaɗa yaano artiɗo wonno min mbaɗi komin goowi bisimillah ko inde Allah arahmani ko inde Allah arahim ko inde Allah alhamdulillahi rabbil alamina amin jetti Allah jomiraɗo joom baɗe bawɗo o min jetti Muhammadou Rasulullahi min jetti nene min jetti baba ande wonno ɗum tan wodani bani adam kalde fuɗɗo golle makko o fuɗɗo dani tawi o jumani bismillah ko inde Allah en ñaago Allah wortorade alhamdulillahi rabbil alamin en joɗima ɗo jamma alarba kadi joɗɗen ɗo koɗo gowɗen joɗade makki maɗo habitako hun noon so waɗi watti wawde ana hen garsi neɗɗo wi ko wawa bada watta jamma alarba sappo e jeenayyi lewru goɓiru hitaɗo ujunnaje ɗiɗi e sappo e tati 2013 gonɗen koye mois de décembre noon eɗen goɗa leydi mbiyeten leydi Sénégal région de Saint-Louis département de Podor eɗen goɗa ɗo wiyeten Lumbon Baroɗe amen gondi ɗo e nder galle mawɗo hamme mama Seck amen joɗi ɓi ko gorko tawi ndeɗo jonde wona goho hakkude amen wona ɗiɗi hakkude amen min ñaago Allah kadi wasa wonde konto o wiyete Oumar mawɗo hamme Seydi Seck galle bamma amen pilanma banda an yiɗɗo ma e sehilaɓe ma e bandiraɓe yaade ma ɓayde mbiɗa an ala ko welanma tan sowona lappo yiɗede ɓuuri hulede Boubou Daly e Samba Daly bando coɗa koye galle bamma kadi min joɗimi koye joom suudu jeewma o wiyete Ramata Hamme Sow Seydi Sow jeem wona jeew ana tanda o wona ma ngaysi ende werte wona ma ɓaaƴi ende tufa jeewo joom yeeso woto Allah bonne jeewo fof ko jeewo doño joom galle ma joɗana jonde Oumar mawɗo Hamme mama tan ko wawde noon ayso neɗɗo ɓuuri wawde tan yo ɓuuri wadde sa ɓuuri wawde a ɓuuri sobde nafatama an bawɗo nafata bawano Oumar mawɗo Hamme yitto Allah noon jetta yumma jetta bamma ganda o kosam inde yumma haɗani sagata gorko ene jibina e galle bamma wuuro ha maya taw inde yaltani galle babo ko jagguɗa e galle he fo mbiɗa woppu
wonde sagara fu bandum jabani kalis banduma jabani baali banduma jabani nay ara loro on hodantake polindaji an on jeri hodani polindaji wallahi sada ya polindaji o taado jogi kuule ala mbewa ala baalo biya ala ya polindaji ay heewi joyde mar mawdo bandama nani joden ma jonde ko yidma sihilabe ma wobe jodnaade mo deedo jonde albarka non bisimillah e der galle kadi bisimillah wana bisimillah demerde albarka arandi awlube bi ko hirdi weli fu hirtaade buri min keydani min nyami hamen kaari alhamdulillah rabbil alamin kala ka nanda do ko welani mo min nyaaki ma yaafu o wi ko adi fof o be wetino jonde nde Abdoul Mawdo Seck Abdoul Mawdo Sow Abdoul Mawdo Seck ndeysaan wonde hamme Mawdo Seck aare jom suudu ma Kumba Saydou Sow hol wiyete cebedir kise so a sus wallahi sa res bobo wana sa resi sayni mo mbumbe addi galle bamma aron paye cuddungu iwone wadi o soyni mo iwon o nokki kurel lamdam o fay hakkunde galle o mo sakko wana mbomri gadduda nawtu mamare gadduda jamaati gazi wil nokko sadak nawtu badi ko debbo raɓidani hakkillo habe mawɗo hamme Seydi Seck on jatigue normal jatigue international ɗo nder galle baba weltinirama e jonde nde e wonde Maymouna mawɗo on ko badi ko debbo weltiniɗe e jonde welede Allah kajjata mawɗo hamme weltiniɗe e jonde nde an e joom galle ma ene wiye Djiby Julde ne yette Diallo min tawi ɗo biteɗo Mayram Diallo Mayram Djiby Diallo jaabi ɓenduki baɗigi leydi fof tigi samma ɓurɓulaɓe naɓe jangade sehil lappol yiɗere ɓuuhlede an joom suudu ma ne wiya Harouna Doro Sow Seydi Sow on bettinirama e jonde e welede Allah o wi Tidiane Barou Ba ayi on kadi bettinirama e jonde e welede Allah an ne joom suudu ma ene wiya Mariama Thiam Thiam Demba o Oumar Hamme Sow weltira e jonde e welede Allah Amadou Kalidou Sow joom suudu ma ene wiya Mari Samba Diallo ne weltira e jonde e welede Allah Youssouf Alaji Mari Jam Habi o wi Abdoulaye Nene Sara Kalid Goulel Habi Dada Famara Fatim Thilil Hadi Bambi jonge Sénégal Coumba Moussa Sow a weltinirama e jonde nde e welede Allah Harouna Hamme Sow yijittaka e jonde nde jooɗi jonde nde ko Boubou ɓi daali tan sena Mamadou Harouna Soule tata Soule e malaɗo Mali Samba Jeera Moussa mustaki ɗo Bolil Tumani la part de balle walalde wiyete Boubou ɓi daali tan Sambol yoɓe jaay to Agnam Tungel kono ko fiyande Jolof omo jooɗi wiyete Agnam Tungel omo wallodira e Samba Dali Baydi wiyete Makki Malo yummo Baydi koɗo Dembe bonnade Podor la Dembo Kumel bonnade Jumu Donde Masil Toro e sa mar mawɗo banda ma nani min mbawa hodde min mbawa haalde kono aɗa yiiɗi amin jiɗanma min
pilanma banda adna ko soy neeru tan kala ko jida yawti salmina fo wayne mama battana muñal ko alhamdulillah rabbil alamin seydi sek ada yidi ndeysan e sa yidi nen don yidum gila no wuuri makki malo mu baydi kono neddo no wuuri ne arana ma nyaago ma ayani ba tinani bo a faala kam a wonda kam o maaya gadda mo taggudi a wayanga abudno mo yidde wona gonga yidde mayde fom no weebi bayde artata ala ko bonnanta ma hay hunde ñaagota ko wonta nawde jawdi ma eɗen kalta e Oumar mawɗo jonnaɗo e jonde nde o e bumbi mi naam o ko cakkol ñugla defo mi ko gonga o kay tol 5000 francs ujunere mbuuɗo ana bonna hunde no fewdo hunde ay dokka so bonnade ummi to bada moƴƴintata fayto aɗa haali bandiraɓe départ banda so yooɗi ko joom banda hakkude banda so yooɗi ko tawaɓe bando gasirde bando so yooɗi ko hoɗoɓe wallahi pecci départ ma yooɗi an janma wacci min ndayɗo wiyete añam tongel togo Baye Malick amen mbaɗɗi ndimago Mamma Seynabou Mamadou Harouna Sultan Taku Souleymane Alaɗa Malick Samba Jeeɗa Moussa cañum gueɗe jeegom min mbaɗi jura hamin naɗo wiyete togan alarba Ali Abdoul Moumou Coumba Takko Saïd Abdoul Moumou min kaɓɓi ɗon ndimago min mbaɗi jura min paɗi wiyete Mourlene Bangal wande Bassane Mora to ngol Baba Aliou Badara min kalde Ali Hamadou Kadiji Mamadou Demba Cella Paade Fari Mourou Cukkiri Abou Hamadou Kadiji Mamadou Demba Cella Paade Fari Mourou Cukkiri ndeysaan makki malaw en kirndi ɗon en ngari Sinthiane Mourlene en kalden Najiri Beyto wiyete Najiri Basir Mamadou Ali Boubacar Gala Thiaji Mamadou Basir Mamadou Ali Boubacar Gala Thiaji koye Mourlene Bangal wonno ɓe mbiyoɗo paaɗon min mbi min pay koɗo wiyete ndeysaan lumbon karoɗe amen nooti o noddandu Oumar mawɗo hamme Allah nani amen galle o mbaɗɗa ko mbara ko jawdi ngeera ha amta galle min laaɓama kadi Oumar am baalima ñamani tundaram Allah bonni baali ñaaɓe tundaram ɗum mbaalo ñaami tundaram wona paaka ala e mu gueɗal so joomum ari woto sikkata o hirsantaki koɗo hirsantaki kadi mbaramu mbaranɗamen o añani torso Allah bonni mbaramu yiiɗa torso naata e baali tugga wirgo ha wirgo hoore ha laaci aɗa yiilo ko mbarɗa kawra e gotel bamɗe ngel gadda caggal ngalgu ligga posɗo fo mbiya ñif a hirsi bone galle bammane ñallo ne waalo galle bammane ñaame ne yara ne fije ne jale ne juule ne jaɓe so galle ñametaki yeretaki hay so fijama jaletaki Omaram wayu pandam hala bata gukkone miijo ma sa wi komin ko komin kala ko alam weli so weli yimbe so wala yimbe an welma yimen pilan banda min pentan ma morso ma jibinama
morceau manani banda manani anje bando anje morceau anje hoɗoɓe anje haala anje galle o wi buubimi nam o wi départ bando ujunere mbimi o wi départ morceau ujunere 10 000 francs CFA barka o weltini dennagal yiɓe makko sehila am makko leydi london jalmino en mar mawɗo hamme ndeysaan nde leydi london jalmino en mar mawɗo hamme tan manam yetto Allah enen kalda e nene galle o yuman mar mawɗo hamme jonnaɗo jonde nde yum wona yum ɓokki o jibin ha hewata woppo fertoɓe ne pero barka o wi buuɓe ɗiɗi Allah mbiɗi mon sar ko jiɗɗon ko ɓiyam gorko min wallahi yo Allah yiɗmo yo Allah yiɗmo hay an o wi temeɗiɗi mbuɗ dendagal ko garɗon koɗo e galle ene welimi sanne o wi kalifa mum Allah ɓiyam o kalifa Allah noon weeɓani o wi temeɗiɗi mbuɗ makki malaw ane bubudali ñamon bakkat alanamon hen o wi bisimilla mon galle ɓe keppani men ɓe kaɓani men te wona goo wona ɗiɗi o wi omo ñaayi kadi yo Allah junno jokkodiral ngal nde wonno kala ko jiiɗa yawti salmin ma wayni mama battana muñal ko alhamdulillahi rabbil alamin kala ko ƴewtima yeey o wi leñol ma waɗa gaynako non ko gonga Allah waɗi min goni gaynako leñol ma Mamadou Omar amin goni gaynako leñol ma leñol so ala gaynako so ori jofata mi wale leydi lumgon oko Omar mawɗo hamme moram goɗɗo ko jawdi moro goɗɗo ko jawdi nisan wara bon law ko dañɗa ko hewde famɗude aɗa jaɓiri ɗum ɗo banden ɓe yo Allah ɓeydu ɗum sanne jam welnomi leydi lumbon ayo Umar mawɗo hamme wande haaɓi mawɗo hamme ene kalda e haaɓi mawɗo o wi tawdi ko bani ko gorko jooɗani ɗon ko sehil makko kadi onon kadi kon sehilaɓe makko makki malaw buubu daali bisimilla mon e galle mi waɗi kayitol 1000 francs CFA temeɗiɗi mbuɗo ñamon bakkaɗe alanamon e dendagal noon kala jiɗɗo moɗon min wallata o wi dendagal tawaɓe bando hay goto leydi lumgon min naati leydi lumgon jamodire Umar mawɗo hamme ene kalda e Maymuna mawɗo hamme bandira debbo mona bandi debbo o wi Allah ne seydi omo weela garangal men e galle omo weela kadi jonde joɗanɗe nde badi gorko o wi temeɗiɗi mbuɗo omo welti e jonde o tikkani albarka o wi dendagal kala nanowo bando welta weltinirama e jonde weldal o wi kala kadi mo morso bani gorko ne weela a weltinirama kala haala Ramata hamme seydi Sow o wi Allah ñaayo mo tawa jamma hande o kadi joɗanaɗo ko jungo makko ñaama Umar mawɗo hamme o wi 1000 francs CFA temeɗiɗi mbuɗu o wi kadi koye dow inde morceau morceau ma
jibinama kala ko wuri sa muƴi tan daña tokoro o wi temeɗɗe mbuɗu weltade jonde jooɗa hande en ngabbi 1000 francs CFA temeɗɗe mbuɗu barka en kalda e hamme mawɗo Seck o wi kankone de so hammenen tawa te hen yanama hammenen tawa warani waraka helani hoore hoɗum helaka waɗi ko hanani o wi 1000 francs CFA temeɗɗe mbuɗu e doyinde Oumar mawɗo joɗanaɗo jonde nde o wi kadi e doyinde morso o wi doyinde Ramata Hamme Sow Coumba Saïd Sow o wi doyinde Famatel Mayram Kalidou Sow kajata mawɗo Seck o wi doyinde Penda Samba Ba o wi mais ñaami 1000 francs CFA tiɗi tuyɗe ɓeɗo haalaɓe albarka hay hunde ko bonnantuma kono minen kam ma ko fewnani amen Oumar mawɗo jonnaɗo jonde o waɗi 1000 francs CFA temeɗɗi makki maalo yumon wayde duyinde Tidiane Barou Ba Seydou Barou Ba Abdoul Mawɗo Seck o wi duyinde Hamme mawɗo o wi Seydou Hamme Sow Djibi Kalidou Sow o wi duyinde Maymouna mawɗo Seck bani ko debbo Habi mawɗo Seck o wi duyinde Aminata Diko o wi 1000 francs CFA e dow ille moɗo albarka jamma wele leydi Lundon Oumar ɓinguel mawɗo Hamme on dimo ko dobbo jawdi on ɗon ko bismo toon jawdi haɗata mayde korsa haɗata mayde gilli kaɗata mayde sinni jawdi no haɗanno mayde idi Mamadou Thiargal hawa boƴol yahata jugu keɓe yahata Djilima yahata Alaji Ousmane Mama Safiyata Kadial Alpha Ali Seyni Hamme Modi Cuguel Tayfour Diada Tayfour Bambe Tayfour on wiyete Alaji Ousmane Domba Ba ɓe mbiyo maayi mbimo mayani maayi komo woppani hay hunde ndeysan Oumar am dañde bonani wasde bonani woni bone ko dañde hunde ha ɓooya mbasa hunde kala nanɗo wiye guilne hanti hen fiti ɗum kon dañɗa aɗa rendaka galo no wonta gawlo annabi wona cakar wallahi galo no wonta gawlo galo de ko toyi tummini ko fo heewi jawdi heewi bagage ko foof yo yeeƴe gawlo dewɗo e makko saabu Allah no wawi ittude galo watta ɗum gawlo itta gawlo watta ɗum galo Allah kam fuɗaki mogguinaki
jewtu so ala yonti deƴƴata ko ayiba ñaam kaala wodanma tan ko haalde an ñamina men kaala haruna hamme so o yo bubbimi nam o aɗa jaggi morso juɗe morso lumbol jibbimi ko gonga aɗa joɗini mawnam ɗum woodi o wi mbaɗi temeɗe ɗiɗi mbuuɗu weltare jonde jooɗande kala koɗɗon ɗo e ko kalɗon on jaafama on jeeyi on mbawi ko mbaɗa foti weeli men ndeysan sa yiɗi neɗɗo bam paɗi fof welan o wi e doyinde Oumar Hamme Sow o wi doyinde Demba Sow barka o wi doyinde Ramata Hamme Sow o wi doyinde Mayram Hamme Sow o wi Mayram Kalidou Sow a weltinirama hen e welede Allah o wi doyinde Maymouna Mawɗo Seck o wi 1000 francs mayede ele ɓeɗo haalaɓe albarka no ɗo noddi Alsane Habi mo noddi Kawo Habi si siftere Mar Abdoulaye Gise wiyete Baya Keccel ñallum kojoli Sénégal woni nisa do ni bigal je Allah ɓuri yidde fof ko nelaɗo kono kama kunna leydi ñaami min kulli nafsin noon zaikatul mawti do tagi Muhammadu Rasulullah nde o daari Muhammadu Hajuru Muhammadu mo nan o miite annora min tagrima kanko filnaɗo Hamadi Badiara o wi Muhammadu mo nan o wiite annore ma nde mi tagri winnere nde kala ko takaraka sababu men koko mayata o bersidi Muhammadu Rasulullah ka maayo o haani Mamadou sikkitade o wi Muhammadu mo nan o wi min kulli nafsin zaikatul mawti dañal man yooɗi sono heewi no yuuɗi sono famɗine yooɗi ya judde hen balle amin ya barke mim ha cewɗo mim deela minen min gona fenoɓe kono kala komin ji ñallata saka waala eɗen kalda e Habi Mawɗo Seck o yi bimminama o yi Allah ne seedi ko jewta ko welimi mbeɗa welti garangal moɗo e galle babam heede mbeɗa ñaagui Allah kadi woto won koddo amin o yi 1000 francs CFA temeɗe ɗiɗi mbuɗu yon ñaam ade makki maalo yumo bayde bakkat alanama honen barka o wi to inde Oumar Mawɗo joɗnaɗo jonde nde o wi to inde Ramata Hamme Sow neysan Maymouna Mawɗo Seck o wi to inde Mayram Djibi Diallo neysan o wi Houraye Barou Ba Famara Kalidou si so aɓeɗirama de welede Allah o wi to inde Aissata Mawɗo Seydi Seck Aissata neɗɗo dañi weltare ko adine fantide rendal koye barno en o wi on ñaami 1000 francs CFA teɓi ɗiɗi wallahi min wona an ko goɗɗo woppu tan so ɓooyi ma jomum aranno
min jagganima mosorake Bujel Dia ene Mboyo Jeeri wonno wiyete Aissata Salif Samba Birama mi yiɗi Allah tan mi yiɗi biide Boubou Dali makki maalo yimɓe koɗo ni kam kalni kam pentuno morso min pentini morso koɗo Mboyo Jeeri o rokki gaari ndeysan burte o ɗum ɓogge gooleeje o jomtoro ɗo o ɓiro Tamba Pul bilɗo aynaɓe jom cippal fodde ko somo wotere gawri eyi joom leesa bani ɗiɓigal badde wuuro barkiɗo heejade wuuro ngelogo isa ɗon jagguɗen ɗo morso reke Bujel Dia o eɗen kalda e Oumar mawɗo joom jonde nde o wi min de mi anda reke Bujel min ko gonga kono ko morso makko on welim on mbaɗi mboye bandam mi heeɓini weltare mbaɗi 1000 francs CFA temedde ɗi nguuri o wi dennagal keɗotoɗo bando o wi jeeri ha waala